Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Min jalam bandiraabe teddubi yeboobe television Al-Mourabitoun min gari atande mon Kumpital be amgal pular taw gardin di ko ni sifuri. Kono jagorgal nyaawoje leedi men Mauritanie ni do jonde tay jonde de be jawta den ko faate nyaawoje tay ardi golla de ko mawlidi Mohamed wul shal khazwan. Kono gardinor leedi di gomu areno be hakkeji makko Mohamed Abdelaziz kambe kadi be ko liwo do saha wonde kiyam mabbe ko hada dannade te lajal nodde be nyaawoje tajam. Partin save kambe ne kadi be kabri o do saha waylude seeda e ngikkuti golle wonande fodde hebanaade ko faate sumgoji a garoji. Bismillah bandiraabe seylaabe musibbe teddubi yeboobe television Al-Mourabitoun paccirali Kumpital e demgal pular. Ko ardi fof mawleedi Mauritanie Mohamed Oussel Ghazouani kanko ardi kew mawdo badda hande do ene to palais de congrès Nouakchott ko tay yubini kewngu ko jaagorgal karno faate nyaawoji leedi men Mauritanie be njewtata non ko faate nyaawoji leedi men Mauritanie e caadele gonde hen e helpoje peje podde daddede ko faate safrude den peje be kolleri non o dedo golle puddi ko hande alkamisa ma jokku fodde yontere do ha alarba garow tay kadi hono nyalawmaaji di mabbe jewtu hen won tobbe kewde tay tobbe de kadi tawtram dum leydele jaarudi yeso kadi to batte nyaawoje e der diwan o en jaa hen ko faate andan be nyaawoje leedi meden Mauritanie e pelle darne ko faate avokaaji kame JGN e yimbe hebe jilo ko faate on fannu gilata police be hay civil en ko non ne kadi leedel ko wayno leedi Senegal leedi Emiraji Arab dendu leedi Maroc be do fof tawtrama ma kollir hen famu mu yaaji jogede do hen golle ko wana dum ko kadi mabbe ketto hen wana be ganda ko aran be syndicaji tobino dirata Dominique Trico dum ko to Paris e leedi Faraise be do fof ma mba hollirde hen ko faate nyaawoje holto tolni hande dum jidaye andan be dum e der leedi men Mauritanie kanum kadi ma mba yewtude hen kalko ne safra chaadele to batte nyaawore ngal don potital kadi be kolliri ma jokku no biide ni do ha jenay a lewru no gonden du taybe dar hen ko faati e hakkeji to batte nyaawoje leedi ndi hirjinde bandiraabe kadi waawde andande nyaawoje hormaade dum e waawde heddaade hen e holno dum jubnirte kadi ha waaw lelnede e laytirde kesse hande ko wite numérique hono menno do ardaade leedi Mauritanie Mohamed Abdelaziz jonon avokaaji makko darimi ko faate rende hakkeji makko be kolliri o hadaama yaade dan gal gal fonno yaade dum ko hanki kikiide kanko Mohamed Abdelaziz holliri tan wondene hay noddandu woturo hebaani to faate nyaawore kon hadamo dannaade o do sa dum non hadde mo dannaade de no be mbiri e tettude passeport makko ko huune ne ganduda ene lutundiri ko faate jubule bangi sariya hono kambe avokaaji heddanobe Mohamed Abdelaziz be kolliri tan dan gal makko gal do hadeede mo dum heftude kadi passeport makko mo foti dannorade ko hadde mo wellitade te e der kulal dosde leddi Mauritanie kanum rokkina do fof wawde hebde hakki wellitade tawde kay o do saha kanko hori makko ni to batte nyaawore no be mbiri ala ko fawe makko so tay woni non ko to batte noddanu ndu arano e makko e saha mo yinno yaade gal do hene dangal te wonbe woddudo jehi ko wana dum ko do saha be kolliri tan kambe avokaaji Mohamed Abdelaziz wondene dum do to yarata do en hollira tan hay sindo nyaawama nyaawar makko rewata la wolde taw nono be jiri ko dum juftigi to batte dawrugol so tay ko nokkure tonde to pitin ko faate nyaawoje leedi men Mauritanie kambe ne kadi be jaltini kayite der hebe kollira tan ko faati o do ene saha hadde kanko Mohamed Abdelaziz garno leedi Mauritanie dannade ko hunde ganda fawi ko e tuugni ko e laabi kadi ne rewila wol no feewi be kollira der kayit mo be jaltini wondene hadde on hawriti ko e saha mo ganduɗa nden ɗon nokkure neltiranoma kayitaji makko kanko e ɓeɓe ganduɗa ko tumaɓe e duuɓi sappo mukkuñaji jawtuɗi ɗi ɓe kolliriguin nden noon wondene ɓe taƴi lajal ngal ko nogasi joyi lewru sanwie ne gonɗen ndu ko faate noddude kanko Mohamed Abdelaziz e yimɓe heɓe wondunoɓe makko mbawata kadi arde cokkodirde e ñawore nde ko ɗum joyi sababu de ɓe kadi mo oɗo saha yaade ɗum noon fawi ko e kuule e ñawore leydi ndi jonde jaagorde adorande batignande alarba do yene Nouakchott no woy wade gardugol mawlidi Mohamed wul Cheikh Al-Ghazouani e der jonde he non ne wayno be mbawi darde ko faati to jaagorgal gede der leede jaccingol laamuji toddade
mo ganduɗa ko gardino toon ko faati e administration régionale biyeteeɗo Mahiwul Hamid ko kanko watta gouverneur hono gardiɗo diwan dakhletnoa dibo so tawi ko gonnoɗo dakhletnoa dibo kanko wiyete ko Yahyawul Cheikh Mohamed Val kankone kadi o toɗɗama yo won disneteɗo toon to jagoɗo kalatnol faati e gueɗe nder leydi ko noonne kadi toɗɗama biyeteɗo ko hono Vadil Wul Siddati kanko ko député to Amourdj o toɗɗama yo ardu hono fedder topni ko faati jeygu gueɗe gipteteɗe e maayo Zainabe Bente Yahyi kamne kadi toɗɗama yo ardu nokkuri toptinde ko faati awo e nder maaje ɗe henne caggal ɗum e jonde jagorɗe hen ɓe mbawi wadde hen wayloji kewɗi no fewi ko abbiti e gonka gueɗe nder leydi kam eto awo e nder jonde jagorɗe ha joni leydi meɗen Mauritanie ñande alarba nde ɗo e Nouakchott ene wayno kadi ɓe nanodiri hen annama sariyaji tawine hen annama saria ko faati e ɓeydude ko abbiti e hono grade uji wonande professeur uji jangguinoɓe duuɗi jaaɓi ha tirde ɗum noon ko joguiɓe ngal ɗon gandal e wawde kadi ɓeydanede rokkede hankkadine ko faate ko jangde koɓe mbiyata hôpitalo universitaire ɗum noon ko caggal duɗal manggal no fewi to batte safara tawine hatojini e hono ɗen ɗon henne gande ne jogori sompeɗo e nder leydi men Mauritanie ko wallodirde e anduɓe hono professeur uji émiratiji e nder noɓe kolliri wonande ɓe ɗum toɗɗiɓe so tawi woni keeɓi goɗɗo ene tolno ma mbaw ɓeydanede grade uji men wonnoɗe jangguinoɓe tan e duuɗi jaaɓi ha tirde kono wattede jangguinoɓe e duuɗi jaaɓi ha tirde taw koto banggue safar ngal ɗon kuulal ari ko beele ɓeydude ko faate fayida mabɓe e rokkude jangde towde nde kadi gartam mawɗam no fewi caggal jonde jagorɗe nde jagorɗo kalfinal faate laabi kame ya garta joguiɗo konngol laamu ngo jokkodiri e jaydiyankoɓe beele firde faccirde kala ko faati e toɓɓe nanodiraɗe e nder jonge jagorɗe nde kanko porte parole gouvernement hono Naniwul Chourouqa o wawi tengtinde tan wonden oɗo saaha namdal gabbitingal ko faate partiji kaɗaɗi wadde dente muɗumen walla dille muɗumen o wi hay parti goto haɗetake wadde dille mum so tawi woni wona taw on parti dille ɗe waɗata ɗe ene mbawi addude ko faate jibdu walla wonko bonnata walla tawi won hen ɓe ganduɗa ene jokkodiri ko faate ñawore ɗum ɗo de jomum ne wawi haɗede sowona ɗum goto foof ene jogui ndimago wadde a dawrugol e leydi nde oɗo saaha parti insaf no mbirno eɗen gardidi Kumpital kamɓene kadi ɓe mbaɗino ɗo jonde e nder nde ɗo jonde ɓe kolliri ɓe mbaddata koye ƴewde hesɗitinde hono yilirde nde yenne ɗum ko ñande alarba ɗo e Nouakchott ɓe kolliri maɓe mbad hono waylare hono organe uji mabɓe e nder nderiji toppittoɗi ko faate heblanade sumgoji garoji tan ujunnaji ɗiɗi e nogasi tati nde gonɗen nde e nder hen noon Mouhamed Mele en wol en yi o wawi holiroɗo saaha ɓe jokkodiri e ɓe ganduɗa ko coordinateur uji parti ɗi e won diwanuji to a nder leydi to gardi leydi Mauritanie Mouhamadou Thiel Razouane o ardima kew mawɗo no fewi ñande talata nde ɗo eno Nouakchott to lawol Nouakchott faade Nouadibou hono duɗal jaaɓi ha tirdal asri ko faate jaccingol ngal duɗal e sompude toon duɗal kesal jaaɓi ha tirde ɗum koye leegal Tavrak Zeyna e Nouakchott bangue hirnangue ngal ɗo duɗal manggal bawgal jaɓɓade kono wonno sappo e goho ujunere étudiant tawi kadi e nder he jagoɗo kalfinal ko faate mahantere e juɓɓude leydi mbiyetaɗo Sidi Ahmedoul Mohamed holliri tan wonde gouvernement o fuɗɗima golle ko faate maade ngal ɗo duɗal manggal no fewi wona ngal ɗo tan ko heewi mahama kono noon ko faate jangde towo nde ko goƴa mawɗo leydi ndi nde tawno ɓe teskinoma noon duɗi jaaɓi ha tirde leydi men Mauritanie ko wonno hen ko wawi jaɓɓade ko arata e sukaɓe janggoɓe ɓurti ɗum ɗum noon on waɗi ko fonno ƴettude hedde sappo e nayyi ujunere neɗɗo ɓeydama ujunnaji joyyi goɗɗe ɗum joyi sababu noon ɓe ɓeydingal ɗo duɗal hedde sappo e goho ujunere neɗɗo wona nogasi joyyi ujunere neɗɗo beele sukaɓe Mauritanie naɓe janggoɓe duuɗi jaaɓi ha tirde ne mbawa arde ko noone kadi on faculté ji ɗeɓe cohluno ɓe ɓeydanama ɗum e ngal ɗo duɗal hono pelle toppitiɗi ko faate awo leydi men Mauritanie ɓe kabri e ñalawma hanki o wonden won laana yuwi toon to dande maayo to yene to diwan dakhletnoa dibou e nder heɓe kolliri noon wondene e nder kaaɗo hene laana juuka toon kamɓe darniɓe ko faate bangge ɗum noon ko caggal kon ma won joni hede bal ɗiɗi ko kaɗon laana majjuno tawi kadi hawrita koye maayo ngo ne finni no fewi kamɓe garde koten ɓen to bangge marine ɓe kolliri ɓe mbawi faabade yimɓe ɗiɗo caggal nde laana ka yooli yimɓe ɗiɗo yolinoɓe kanɗon laana mbawi faabede tawi ene guuri ɗum noon koto diwan Nouadibou to ɓe kolliri kadi kamɓe waɗoɓe sauvetage ɓe henne ɓe mbawi darade darde mawde no fewi ñande talata nde subaka wawde jokkude ko faateɗe ɗo henne golle ɓe ciftini tan wonden kaɗo laana kono wona mari en jeeɗiɗo
ina gonno e der makka ina yakora odo sa yotaw kambe fof be batani hen pital mabbe so wana fa babbe kabru gender leji men mauritani no akshot jogori wande wuro men lamorgo jogori wande ko faate lamorgo pinal julbe pinal islamiyan kewal dum non ko ndedo hitande hikka ko leji men mauritani rokangal teddungal bele darapo leji men waawa weweytude e nokkuji baade no alesco azisco e ko nandi hen dum je sababu jagor kala faate pinal jogake coftal balli jokkundiral parlement hono mohammedou seydat golitan wonden odo sa leji men mauritani on ko kebungal ko faati e yubbinde ngudo kew mawdo e ndedo hen hitande dum do non ko jewre kadi beydude darnde leydi meden Mauritanie der adunaandu fof e der dente julbe kam e pinal yankobe to bangé l'islam ngasniren Kumpital le ngal plar ko faté coftal balli ki pu Mourabitoun loko be jettima gila nyalawma hanki o to wite tennis dum ko lamorgo leydi tennis sukabe men Al-Mourabitoun be puddima hankadi no ko faté kawju mabbe préparatoire mbere heblanade ko faate jaabi katirde hono coupe d'afrique des nations comme notre chaîne ko hitandu junadde no gaati tati watta ko leydi algérie sappo tati janvier ha nay lewru février e ndere non be puddi entraînement ji mabbe heblanade fottude leydi cote d'ivoire leydi niger e ko adi nde be potta e de don leydel godde dum non kuma be tawtore kono wana kiwondire nay e ngal do hen didal ko noti bandiraabe sela musibite dum don ko tan dum dal pular haade sirdu dum garten e titode gadi leedi Mauritanie kanko ardi kew hande mo jaagorgal nyaawoje leedi Mauritanie yubbini ko faati e yurnaade nyaawoje leedi ndi kono be nganda ko awokaaji Mohamedou Abdelaziz kambe ne kadi be kolri na do mabbe de ko faada dal naade per pastor ni ko tetta ko na dum ko la jal no djede nya wor no ditama ko no tuubi dum ko rewani la wor parti sa bodo sa dum ko ko jolle heblanade yidi timde djibbi leere der der yidi parti mabbe ho ngala wawde heblanade kala ko faati sun goji ngaroje leydi nana Mauritanie sela ter bandiraabe sela musibe teddu mi jetti mon kaade jettor do jogon Kumpital dem gal pular assalamu alaikum wa rahmatullah